yimɓe ɓe mbaɗi ɗum nden leylatul qadri jiya tan koye aduna yiilo subhanahu wa taala takkiti ɗum toon addi ɗum ha yettini ɗuma nder lewru ndu kooraten ndu waɗi hen leylatul qadri ñande goo koorka ñande capantati koorka leylatul qadri nane hakkude hen ɗum noon leylatul qadri muhammadun sallllahu alayhi wa sallam wiya leylatul qadri foti koye ujunere lewru foti koye ujunere lewru leylatul qadri jemmo gooto ina fote dewal Allah duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayi ɗum woni alfu shahar duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayi ko ɗum woni alfu shahar ɓee to gooto mumen no wuranno duuɓi temedde ɗiɗi ina ñalla hoorno ñalla waɗa jihaadi an lewru koorka daro mbaɗa anniya haɗa hoorandu ñalawmaaji goɗɗi ɗi leylatul qadri ngala ɗi baraji mum ko baŋnge ñande jemma leylatul qadri o futuru mum yoɓi njuula naafi noon ina haani siko lewru koorka darima daroɗa kono wota sikku noon neɗɗo wota hoorirka ko pour leylatul qadri saba jemmaji koorka noɗi mbayi mawnude teddude jiiga e leylatul qadri ɗum fof ko bakkatuji ɓi adama e boneji ɓi adama e toñangeji ɓi adama ƴee tan yo ɓi adama ƴeewa boneji ɗi waɗata gila e konngol ha e baɗal eko yaatina tawe eko yaatina yiilo eko yaatina soyno eko yaatina haala siko tawi ɓi adama rokkama oɗo jemma so leylatul qadri ari ina haani so lewru koorka ari o daro ɗum noon allah wi ya muhammad innana minen anzalnahu min jippani qur'ana fi leylatul qadri oɗo jemma min jippani qur'ana oɗo jam allah wi ya muhammad wama adraka ko andintuma ma leylatul qadri holko andintuma an mi wimon wama adraka e wama yudrika siko wiyama wama adraka hay hunde ko nelaɗo andi hen hay hunde ko muhammadu andina hen so wiyama wama yudrika on ko andi hen ɗum ɗon ko andintuma leylatul qadri an wota haajuma wonde andu leylatul qadri yo haajuma won faamde ko leylatul qadri nafata so waktu leylatul qadri ari mbaɗa hen ko yooɗi ɗum tagi qur'ana ina men wiya enen julɓe qur'ana ina men wiya e fuɗɗade jippade oɗo qur'ana e oɗo jemma teddungal qur'ana jippima e nder duuɓi nogas e tati e fodde hono no zaman waɗiri nelaɗo qur'ana ne jippo homo yaha qur'ana ne jippo homo jooɗi qur'ana ne jippo homo waɗɗi qur'ana ne jippo homo e ladde qur'ana ne jippo homo e madina qur'ana ne jippo fi kulli makan taw rasul sa sallam ne darani ɗon islam e julɓe qur'ana ari ina woni ina qissanomen dendagal ko sowata en ko dandata en ina rentino men sikki ala ɓiɓɓe adama ena kata jini e laawol ngol ganduɗa ngol no feññinana ɓe kala ko jiiɓe diina maɓɓe e aduna maɓɓe ina feññinana ɓe ɗo ɓe ummotoɗo e ɗo ɓe feeti ɗo ndeke noon tawde ko ɗum ɗo qur'ana liggoto qur'ana are oɗo jamma ina haane qur'ana janggen ɗum tawa en jangirta ɗum wadde ɗum talti en jangirta ɗum jangande ɗum mayde en jangirta ɗum so wona nafde hoore ma caggal ɗum nafa bande en jaltinaɓe majjere bida shirk haqqillaji ɗi jalta e ɗi nangga e subhanahu wa taala ɗi jagga e allah haqqillaji ɗi jalta allah e eyel ngel woto ngel ɓatto allah sabu hay ngel wawa fewnude ko ngel wawi wonde soko ɓernde ma ngel woni so miijo ma ngel woni allah wi ɗo ayyuhal muminun allah wi leylatul qadr oɗo jamma hayrun hemo ɓuri moƴƴude min alfi shahar e ujunere lewru hono no mbimi monni ko ɗum duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi ɗum woni alfi shahar siko tawi julɗo rewi allah duuɓi ɗum joni enen ɗe goto men fof heɓɓe duuɓi capanɗe joyi ɓe ɓe koori korkaji capanɗe tati walla korkaji capanɗe nayyi siko tawi ko saabu allah mbaɗirɗen ɗum neɗɗo natta aljanna so allah jooɓi kono siko tawi noon o waɗat ɗum tan ha fawtoon walla yoɓe dariɗo yani mayoru warata kam wonen yimɓe nani en
jalluɓe heewɓe nani hen so lewru dari nde dal min mo lewru mayuru dal warata kam dal tan ɓaje jooɗo ina yara kafe tan na ñaama lacciri tan na yara gosi tan ha ɓoy tan pawgel hoore musore wiya ɗum deggen watta wiide Allah ko mbiyantama noon han mama ɗaccude do yimno ya waɗanmo nde a jalima wadde joni an nemama tan mbiya ya Allah pourquoi aɗa haalama joni ko sehil ma neɗɗo kay ko noddude ɗum kono ka noddi gaño ma so leƴƴima noon a lelima koye ma dillata juuɗe ma dillata hay hunde a wawa lelima a jiima fortima a wi gaño ma mbeɗen ɗo leli ina wonde jaaki joosi ƴeewma taƴa a jogorani ɓurde law ɗum noon julɓe mbatten haqqillaji ganden qur'ana e leylatul qadri e qur'ana e leylatul qadri e badre heɗi ɗiɗi fof ɗi jopama ɗo ɗum take ayaji nane Allah wimen e qur'an innana minen anzalnahu fi leylatul qadri Allah rutti wimen hamim wal kitabil mubin mi wodri deftere Allah leerde nde laaftude nde min jippani qur'ana e jamma barkindo ya muhammadu innana minen kunna munzirina ko min jertinoɓe de koone ɓe min jertirmon wote mbaɗe ko boni fiha koye o e jamma yufragu kullu amrin hakim kala ko Allah yiɗi wat koye jamma leylatul qadri o gaynata ɗum hande kada wal qadar rewa hoore ma ɓe mbiya tinna ɗen ɗo ɓe mbiya mbakka ɗen ɗo ɓe mbiya cinna ɗen ɗo heddi ɗen ɗo holle ndiyam leydi e nder butikaji façon fof a anda noon ñawama gasi gila de tagaɗa nde tageteɗa nde waɗama ko waɗateno jamma leylatul qadri fof kadi wodata ko gasi hakkude ɗo ko leylatul qadri gasata joni noon siko tawi maayde ma koddirama e nder ɗiɗo jammaji haɗa jogor daɗir ɗum docteur walla aya walla ko rowɗon ko hono mbiyeten ɗum walla woto daw hande ko nasade hande ko bonde hande ko moƴƴere ko woni Allah e bonde e moƴƴere kañum ñalawmaji tout bonnata e mum moƴƴata ɗum kañ ko haaju mo ala waɗi ɗum ko tagaji ɗi goni ko ilati yamirode subhanahu wa taala ɗum noon Allah wi amran qur'ana ka yamirore min indina innana minen kunna mursilina rahmatan min rabbik ko minen woni neloɓe yurmede joome woni nanowo ko nani ala alimi woni ganduɗo ko andi keddiɗo fof ne yejjita walla no fuujo Allah wi to bagar aya o arina wima qur'ana jippima e lewru korka qur'ana e korka kadi e leylatul qadri ɗiɗo ɗiɗi goten fof ne jogui nafoore ɓiɓɓe adama ko jiida wonde nde qur'anine ranwina haqqille o qur'anine yani ramadani nde to sikke korɗo tigi sikke wonata wonki yew mum gellaɓat ngel wiye caggal ɗum e leylatul qadr ina holluma ɓeyduma softede ina ɓeyduma teddude ina ɓeyduma fayida ina ɓeyduma susde reedu sama jemma leylatul qadri hanino jemma leylatul qadri noon no weeli andude sen jolama tan en ganda ɗum leylatul qadri arata ko jammaji telɗuɗi he arata ko ñande goho ñande tati ñande joyi walla jeeɗiɗi walla jeenayyi walla sappo e goho walla sappo e tati walla sappo e joyi walla sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeenayyi walla nogas e goho walla nogas e tati walla nogas e joyi walla nogas e jeeɗiɗi ɗo noon hoɓe jaggi ɗo haali men nogas e jeeɗiɗi kono noon nogas e jeeɗiɗaji men ɗi enen ɓe ganduɗa korko mo fuɗɗottaaki homo woni en ñalawma jeeɗiɗi korko mo fuɗɗottaake mutlagan ɓe fuɗɗotan tan ɓe fuɗɗo janngo ɓe fuɗɗo ɓaawa jongo tan ɗum waana doobi diwodiri hono hen woni leydi tuɓɓodi ndeke noon waɗɗe maaga horde lewru korka ɗo wiya muum e kadi ɗo a waala horde capantati ɓe jaɓata nogas jeenayyi tan korta capantati tan ko funnaange ɓen ko capantati tan korata so wona ɓe mejjodin ɓe limore capantati tan enen noon ko nogas e jeenayyi sa darima ɗo darnete sa daraki ɗo darnete woto tarfinoore noon darot tan ɗoɗo waaloy fof ɗo ñaltan yimɓe ƴakkannaaro subaka tan ñande nogas e jeenayyi en capantati fof juuloya hay gooto joom radio ma ala radio fof mo jiiɗa fof ñande ɗum o soodi batiri mum letti koɓe mbi tan no nanirɗa fof ko fuddet hakkude ƴakkowo e ŋatowo e ŋaccowo traɗorde yewti eɗen mo liyal subhanahu wa taala wiyen ete simore arore nde wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumusu ila
الآخرة ويتي وما أنزلنا إكم من جبني على عبدنا يوم الفرقان نيد القرآن جبين يوم التقى الجمال بمحورك نيد لور كورك نيد سبو جيبي كورك نيد نون كورك هوراك نيد بدر كورك أري كون نيد القرآن تلين كورك أراني جميل دك كفار محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا ونو جولب كونو جولب توحيد يانكوبه be gonano julbe Allah akbar assalamu alaikum badel fati Allah den be julta den ko be tawhid yankobe yo Allah won goto ko wona Allah ko yo majju wata dum ye wata dum nani kala ko wona Allah yo majju yo Allah won goto tan wannan tawdo de ngare ka kaaje ene nyaaje ene bolle puudel ko dum rewateno Allah mi yo itte photoje en foloyi ha heddi Allah goto julde ari ha boy korka ari askal ari ha boy hajju ari ay ko min farillaji di ngari subhanahu wa ta'ala non wi en do yawmal tagal jamani nyande pelle didi de potti badri hefer be julbe ne hawno sappo jeedi joni non enen fo en jaggi laylatul qadri ke jamma noga sa jeedi kono qur'ana ko ari hen no laylatul qadri ari ramadan laabi didi ko sappo jeedi nyande inna anzalna fi nyande qur'ana fuddi kellade do asman ari nyande de ko korko wonno hawrno ko sappo jeedi nyande badr nyande ko sappo jeedi kono nyande fatu makka ko noga so go ko de laylatul qadri hawu nyande ngade laylatul qadri wonno nyande fatu makka nyande ko noga so go ramadan ndeke non jammaji teldidi so di ngari ka woto dana jammaji teldudi di woto dana jammaji di fo sa hattani kono jammaji teldudi kay wal juul wonno ngesa mun waa julde cikkudo nay mun waa julde gondo bitik mun waa julde keddido galle mun waa julde kebode jamana waa julde bala julde jammaji teldudi di leltu ko dum nani hit sa dañaani dum jamma gadide dañaa dum jamma dimmane ko ni woni no subhanahu wa ta'ala woni no holliri en waddo wi en e simore de laylatul qadri khairun min alf shahr kay buri ujunere lewru ndedo limore ko de arore kewal tay wona hay bo muuyde toddinde waktu ko kewal tan manam ha heewi no mbiyatani kaari kay rokki neɗɗo ha heewi taw capantette no rokki ɗum wona kaari kay waɗani neɗɗo ko gasata subhanahu wa ta'ala wi en leena konngol qur'ana gongol wi on yawaddu ahadum law yu'ammara alfa sana mo gollaaki golle moƴƴe ina yiɗi Allah wurna ɗum duuɓi ujunere kono ma ñalawmaaji gas wattu tan ko ɗum ñalawmaaji ba subhanahu ta'ala fin wiyaɗi kerat itta ñalawmaaji ɗi ɗon keddoɗa ka bola maaya ɗum noon ngal ɗo teddungal ngal dañƴene nduɗo lewru e ngal ɗo teddungal ngal dañƴene laylatul qadri wa ayu azmatin a'la min azmati laylatin yabtadi fiha nuzuli hadha an-nur hol fo jamma ɓurɗo mawnude jamma o ndeɗo annore e ngal ɗo peewal wonande yimɓe caggal nde yawte maɓɓe dumunaji yimɓe ɓe ne gone majjere wasaniya hol fo teddungal ɓurgal ɓamtade teddungal ngal Allah rokki men yani sallallahu alaihi wasallam nelede sallallahu alaihi wasallam jibunede qur'an sallallahu alaihi wasallam holla yimɓe ɓe siratal mustaqim sallallahu alaihi wasallam rimdina yimɓe e maccugagal qayasira e jabarutal akasira o rendinaɓe caggal de ɓe certuno o rendina ɗumen haɗa gona goonga ndegina hanani en oɗo jemma sonnohoma andano ndema ari fo yimɓe mbalamo wadde feere ina jeeya sirruji oɗo jemma ina jeeya teddugal oɗo jemma tanazzalu lmalaikatu warruhu fiha malaikaji ko Allah jogii ko dental no ɗi poti so ɗi milliard so ɗi million so ɗi gotel ñanden malaika fo ñallata walata dow asman tout ñanden ñandi jellata leydi taw to ɓiɓɓe adama ɗi ndo yo Allah sowo en ɗum en ndoto tan ko woni yen jaato malaika ala kañum to guettake ala dem ala nayi woƴaka biti jofata jibinta foɗodirtaki jawdi ɗum malaika ko waɗata ɗum holko malaika waɗata ɗum sonno ko malaika waɗano ɗo yo won men ɗo annabi ma en ndem fomo andi demal no taga waktu yewtu ma en gaynu en gandi gaynaka no welsina dewal Allah ma en jula ene andi julaki no bonna dewal Allah nden wiyata ko hay ɗum fof waɗetake nden ma gurdam men wel enen ñamoɓe yaroɓe ɓe kono noon ñande garɗen jemma laylatul qadri Allah jippinat ñanden malaikaji ɗi jippina ñanden jibril alayhi salam e oɗo jamma
يعني بإذن ربهم يمرار مكو كنكو الله من كل أمر كلا زياكم نندنا الله إن نعلم بين هدرين بجبر وند من الله إن دعنا أودو جمع ديك منكي وند شاكان سلام يا الله وجم هي نجمع يا الله وجم وجم وأن أودو جمع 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 نند من بيت آدم يوم ليلة القدر وني فندر لور كور سلور كور كاري جابم hay ñalaw hay beedo wonoɓe to ɗon ko to ɓuri en baraji laade temedde jeene wonɓe ɗon ko he ɗonɗa haɗa aynoy ɗonɗa aɗa rema ɗonɗa aɗa julo ɗonɗa haɗa liggo ɓuri tan jooɗoɗa tan haɗa lada haɗa lada tan haɗa fotto tan o ɓuuɓi tan aɗa rifo galas tan aɗa rifo ndiyam hattam hedde baraji kono noon ay oya mo ɓurma baraji laade capanɗe jeenayyi jeene ɗum noon oɗo jemma ayyuhal muminun salamun yo allah waɗ kisal hiyana o jemma hatta matla il fajir ha fajir ƴellitoɗo noddete salatu hayru min annawm malaikaji e yurmede allah fo ƴeyanto kadi rontoto subhanahu wa taala ɗum noon ɗum ɗo ko hani an lil sa'inin ɗum ɗo horɓe ɓe jaɓɓe worde ɓe koruna haniri ni ɗum ko hani an ko teddugal mumen aduna e lahira yo allah waɗen jaɓɓe korka iqra bisma rabbika alladi khalaq borom simore adine aya gadina jippade ka layanna ɗen joni ko kalana ɗen ko jippogol qur'ana joni noon hol aya gadina mabata won ko adi jippade ko ɗum nataten kadi ɓore e sa ƴeewi e ñalawmaji ɗe qur'ana jippatoɗe mbatte haqqillaji hal muminun yon gandu allah wiyani men yen ndewa allah ƴeewa tan allah wiyani noon allah nani wi adama wawata remde mukk o ala ɗinirɗo an haɗa yiɗi wadde ngesa a ala ko feƴƴata a ala ko fittata a ala awdi a ala haydara joga kono noon aɗa yiɗi wadde ngesa ba yoɓe fof gawri ngesa ba yo gawri bi so ari yo ñaane yo yare kono noon a ala alama kala ko rokkata gawri on paami ko layatmi koye pulaar de ngesa enen fof ke remoɗo ngesa mo ala ko feƴƴata ngesa ba no waɗi leɗɗe ala ko fittata ngesa ba no waɗi ñaada ala jaygol duppata haydara ala kadi awdi soɓa laaɓine ala awdi to aawi ubbi e leydi hay hunde ala kono noon ina yiɗi gawri ina yiɗi sak ina daña bima anna oɗo ɓi adama o dañata ɗum tagi subhanahu wa taala wi ndeɗo simore arore mbatte haqqillaji ɗe qur'ana jippato nelaɗo wi kay haalanto hoore mum o wi ñalawma goto e ñalawmaji allah min muhammad wanno mbo jogino aada joɗɗo gila suwa neleɗe o jaɓata taweɗe kiirle oɗon gandi ko wiyete ko waktanuji dawrabiñ en ñañoji en kolli en buubaji en samanñoga paate parla en heske kaaƴ sab o meeɗa ɗum jaɓ taweede gila ko keccel hayso gotol o meeɗi miijade o nani cooru mbal na dillata o wi min noon yomi yaami yettayo ɗum o fokkiti ɗiɗi tan o ŋaaɓɗo lenni tan o ɗaari ha naange fiimo janngo ndeke noon sallllahu alayhi wa sallam bay ƴeewa tan kaɗaɗa hay nande cooru ngal oɗon adda caakaɗo oɗon jooɗo ha ɓowa ƴakka gertegal ha reedere mum wiya teb hocca butelaji ɗiɗi coca cola waɗa ɗe ɓanndu mum aɗo deeƴa jooɗo ha ɓoya min de mi watti yiide hunde iya yebte kaɗa ndaara mayde yiyata kaɗa ɗum yiɗe mo ñaami gertoɗe ɗiɗi yeri butelaji ɗiɗi coca cola wona wondata ko tension wona joni maayi aɗon ɗum ɗon so on ceerno walla on wali watti yiide mon nangal hoɗon foti ɗum gurdi Muhammad sallam meeɗa tawe meeɗa jaro sangara gitem Muhammad sallam meeɗa tawe fijirde meeɗa tawe ɗe ñañeteɗo wutteteɗo amate meeɗa yi joni noon on so addi huɗo ɗum turo ndeke noon ko oɗo weli hande kalanowo nen ñande qur'ana are mum hono qur'ana are weede o wi ñalawma goto e ñalawma jam tawi ko aada makko ko rewde allah o yeyi tan haw ari e caggal makka ni ay sa yettima suudu allah he a yawtiri ni seeɗa ni tan seeɗa joni noon
waɗi noon leydi wonti leydi dañal a wawata ɗum yiitude wan noon koko yooɗi ha ɓurti aɗa wawi wasde yaade to e kadi ɓe jaɓata huudema huudeyel ɓe nelaɗa arno wani noon ɓi adama yiɗi mawninde walla teddinde ɓe jaɓatama hon gaari hira ko ni tan heedi mbiyanma gaari hira ko hayre wotere sa yalti joni e damal beetegal baba Abdoul Aziz a toɓɓi ɗon ɗo ɓe mbaɗata ɗo hôpital maɓɓe jiyat ɗo nelaɗo aynatno baali ɗo oto fo janguettari o aynatno ko hedde jiyat sa yawti ɗum seeɗa hayre mawde nan ɗo ko ɗon gaari hira woni ma won hedde kilométre suudu he so umminoma e galle makko he o yahanno nden hayre o naata toon homo jogii diyal makko seeɗa homo jogii laccal makko seeɗa homo ñaama homo rewa toon Allah kono jooɗata ɗomo miijo nenala ko juulata so wona homo tawno homo tawi nayeɓe makko no mbiya Ibrahima ne jogino darde ɗiɗi tan wona julde darde ɗiɗi kadi ha ɓooyo jooɗo ha ɓooyo kadi o juulo darde ɗiɗi kono woni noon yamirore soir hay hunde fof ne formi asman no uddi leydi no momnoti hay hunde araani homo heddiɗo hakkude ɗo mo wiimi o yimo ɗon jooɗi subaka gooto e subakaaji Allah hawri koye leyru korka kono noon nden korka ala tan ha malayka tawima toon huude tawimo toon tan so ƴeewi kornal ngal o andata to haaji so ƴeewi bidje ɗe ina kuddi asman o fof e bangeji mum wan noon Jibril jogiiɗo 600 bidje kanni ɗum wona hunde wotere so concorde no yaawi yoɓe jaggandir ñanden jiyata ko yo allahu akbar ƴeewa tan ƴettuɗo Muhammadun sallallah alih w sallam fajir hedde 5 heures o ƴetti Muhammadu e Makka ɓe ndeyi Madina ɓe ndeyi Baytul Maqdis o yetti ɗon o monti o ƴeewi asmanuji Allah ɗi jeeɗiɗi o arti salatu yonani Jibril wonama on concorde ko ni wiyata kono ni jaɓata concorde en ko min mbiyata laamel ko ni waɗata ko ɓi adama so woni ko ni wiyata ɓooya wiyata ni kono ni tan jaɓata so yeeya ɓooyi tan hendu wiya ɗum aɗa jata gore salamu aleykum to nden ngel paama subhanahu wa taala wi nelaɗo wi tan ha ɗum yettemo ɗum yetti tan ɗum wiyani salamu aleykum ɗum wiyani no mbaɗɗa ɗum wiyani hay hunde ɗum yetti tan ɗum jaggi ɗum jomum tan wi ɗum iqra wi ɗum jang wi ɗum ma ana bi qaare min mi janngani o nangi tan o waɗi ɗo o fuutankoɓe mbiyata ko loora ɓay ɗo o tan o waɗi ɗum tan o ɓitti tan annelaɗo o tan o wi ɗum kadi iqra jang o wi ɗum janngani o heɓati kadi o ɓitti tan annelaɗo warñi o wi ɗum kadi iqra o wi ɗum jang o wi ɗum mi janngani ɗiɗo ko tati ɗiɗo ko mbuɗi tati o wi ɗum jangkade noon ngol janngo nelaɗo wimi janngani holko ɗum firti nelaɗo wimo min jibinɗemi ɓe ƴettanimi tottimi jannginowo yomi janngo holko janggani mbo jangginaka holko janggata o ɓitti ɗum o wi ɗum janngo wi ɗum mi janngani wi ɗum wani noon jibinɗemi ɓe jannguɗo ala hen mbo jibinaɗo e nder ɓe janngani holko janggat o wi ɗum janngu o wi ɗum joni min jignaɓam ƴettani mi nayi mi jannginoyimi mi jibinake e jannguɓe holko janggani subhanahu wa taala wimo ɗon ɗo dariɗo iqra bisma rabbika alladi khalaq jannguɗon inde joomi mo ganduɗa kay tagi fof halaqal insane o tagi neɗɗo min alaqine heɓɓere ƴiƴam iqra janngu wa rabbukal akramu teddungal sina woodi ko joome gooto woni tedduɗo alladi allama bil qalam on woni mo ganduɗa hocci ko wiyete ko no mbiyeton ɗum hocci ɗum ɗo janngini ɗum yo janngin ɗum no windirta allama bil qalam wa allama al insana ma lam yalam o andini ɓi adama ko cukorañat tan nden ɓe ceerti tan oɗo aya ari ɓe ceerti Jibril wurti tan nelaɗo wi carat kirti tan a yetti nder galle mum zammiluni cudde kam feere bonini yani ko boni tan neli tan suddi
nelaɗo suddi tan suddi haa ɓooyi tan wayno warña kulol ngol yaltimo tan joom suudu o ari oɗo debbo noon o yettake Diallo de no wona kaka de debbo ari debbo yetti ƴeemo hono Seydat Khadija wiimo an kam ko ɗum woni o nelaɗo wiɗo min no mbaɗa huli hande hooram saabu min hande ko yame am kooga kala nde ɗum ɓilliti tan ɓe maayat o wi ɗum ala ɓuram debbo wiɗo abshir moƴƴe debbo galle ko beltinowo gorko ñalɗo ladde kono an kam oɗo ñalda oɗo ummi kam ko bone woni huɗen jogori omo jogori ñamde ko neli wonde o wi ɗum kalla abshir ala welto fa wallah mi wondiri Allah la yuhzika Allah abadan an ɓe Allah hoynata ɓe ala hen an Allah hoynatama mum sabu aɗa jogii sifaji ɗiɗo innaka la tasilu rahim aɗa jokka enɗan wo tasduqal hadis aɗa haala gonga wo tahmilul kalla haɗa rondo teddeedi wo taqri dayfa aɗa hotta koɗa wo tu'ina ala nawabi al haqqi kala ka adunaji aduna ko addi e caɗele kalanaɗa ɗum ma dara balla gaddan kam o jogiiɗo oɗo jikku jogii oɗo liggey ina hoya sallallahu alaihi wasallam hayata sallah jami e caggal ɗum hono suka debbo wi ɗum en gartani ɗum ko min layi ɗum ara jeen mbeɗa jogiiɗo mawnam o wi babam ko mawnam ko ganda jeen toon on noon ko catholique wonno on waktu chrétien catholique o yeydo on no windatno defte ɗe arab ina janga ɗum e abrani e ɗemgal israel ko gorko mawɗo noon o wuni fagalan khadijata ya ibnu am khadijata yetti nde wi an ɓi baba mo hetto mbiñe oɗo mbatte haqqillaji ndo are waaji e o wiyete ko Waraqat ibnu Nawfa o wi ɗum holko jiiɗa mawɗo o wi nelaɗo holko jiiɗa o wi ɗum o haalani ɗum ko yi ko faqala Waraqatu hada namus alladi anzala ala Isa ko are maako ko ɗuɗɗo aranno e Isa alayhi salatu wassalam allahu akbar ko kalɗa ko tagsiten ko ɗum aranno e Isa rutti nono ɓe mimsa ay homo mimsa o ya laytani akunu hayyan id yukhrijuka qawmuka hanino ñalawma mbo yimɓe maɓe gare yaltindema Makka ina ndimma taw mbeɗa wuuri ñande hen o wimo faqala rasulullahi a mukhrajiyahu yimɓaɓe ma jaltinamɗo ayi o haalani nelaɗo yimɓeɓe ma jaltin ɗum o wi ɗuma jaltingol yimɓeɓe hanino taw mbeɗa wuuri ñande jaltinteɗa nelaɗo wi ɗum ijam yimɓamma jaltinan wuuro amen ɓe jiɗinani o wi nelaɗo nam hay goto addani ka gadduɗa ko sona a ñaama ka gaddantaɓe ko e ko tawruɗaɓe ko yadata rewoɓe kaaƴe ñaaƴe e wiyoɓe allahu akbar la ilaha illallah muhammadu rasulullah itotta domro e uundu ndiyama jaygol gondude nokkuyel gotel wawata yaadude on gandi domurde gandi ummum e nder galle goto tan ɓe udde toon ɓe ndeeƴa joni wooda deƴƴuɗo ndiyam tan e ndiyama bool ƴulɓe bool tan ndendine joni wooda ɓuuɓɗo ɗum noon ko gadduɗa ko neɗɗo meeɗa ɗum addude e waktu mum e yonta mum so wona a ñaama gañaɗo noon so ɓooyi yaltinde banɗumen gorko o wimo wo in yudrikni yawmuk so Allah wawino jokkude balɗam ɗe ha tawani ñalawmaji ma mami walluma ballal tingal kono noon goram ɓooyani tan goram waaji o maayi ƴeew tan tawaka nela subhanahu wa taala wimo e nder ndeɗo simore ko ɗo gandaten ko ndeɗo simore nde jangaten joni hende adi jippade e Qur'an ko ɗo keɓaten gandal ko ndeɗo simore adi wonde yurmede nde Allah yurmori jiyaɓem ko ndeɗo simore woni leeter kuccitinaɗo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ñande hen ko heddi ko e cimoje pop ari ko caggal ndeɗo simore
ina heen tawi homo makka ina heen tawi homo madina o noddi bandi ko ene jabde Allah ɓe gomɓi wonen gomɓinɓe heddiɓe ɓe cali ɓe lollimo ɓe tampini ɓe ɓitti ɓe ndiiri ha sallallahu alaihi wa sallam yalti makka